jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hetto bela jamma bela wona laccire saño saka ngela. ɗum noon eɗen jiiɗi etade tarde ɗo ndeɗo deftere nde windi ɗum musidɗo men Mohamed Diallo gorko mo jum donde masina toro. tawi deftere nde o wi ɗum ko sawru no pamirton ko deftere jime pular jime pindinoje kadi jirtinoje. ɗum noon eɗen teddiniri taro deftere nde jinnaɓe men ɓe Allah riwni sababu gotal. en teddiniri taro deftere nde musidɗo men Hamidou Ndiaye hoorejo dingiral jamma bela mo mbiɗen ko fulɓe foof beela. ko noonne dendagal bandiraɓe e ñagade on yafuye so won perguitte jiya hen. fandare nde ko sarde e sagde ɗe tindinoje beele ɓiɓɓe fulɓe naftoro. gardi ka binduɗo en puɗɗorima inde gueno ɓoyɗo ñeñƴuɗo gonnuɗo godale mbiɗo wontan woni woodi tagore jettoɗe timmude labtude labaɗe godani mbajjiri ndi hatu jinani e manore. mi juuli e nulaɗo e men Mouhammadou mo jaam e kisal woni e mum timminɗo nulal mum ha timmi mbo accani felore. caggal ɗum ko yettude jettor keeriɗo faade e nene baaba jibinɓe ndeni kisni guilay tiggagu faade cukagu ha mawni sembi timmi cagatagu. an ɓiɗɗo pullo bertortoɗo jime pular e conce mum mi teddinirima nder deftere. an pasniɗo ɗemgal mum yiɗi ko woni ko mi weltinirima nder deftere. andu deftere nde ari ko gam findinde jettinde e hirjindema. ko ɓuuri hewde men ina gandi wonde yontaga gonɗen e mum ka hande ina foti ƴewtede gati eɗen gusti e teddinde ɗemgal men no teddinirno ɗemgal ni. ɗum foof noon waɗi ɗum ko cañu wo yontaka cañori. en naati e kesam hesamagu ɗo karalle kese nayoto e dingiral aduna ɓe ndendini yimɓe aduna ɓe ɓe mbaɗi ɗumen e cuurel gotel niɓɓel ngel ganduɗa ala leñol jeetegol nder cuurel ngel so wona jaynotogol. kala hen ɓurgol wawde yaynade ko ngol ɗon leƴƴi goɗɗi ɗi ndewata ina ñamba. en ngala ko ɓuuri ɗemgal men kala leñol ngol gueno tagui ina jogui ɗemgal ngal haalata. neɗɗo kala to wawi wonde ina hani ne teddinta ɗemgal mum. min de to banggue yiyandam jiirumi ko wonde kala nattuɗo wawde haalde ɗemgal mum wasi fasnade ko woni ko huccite ɗemde goɗɗe ina wawla on jiiratmi ɗum ko laatade ɗum jaltuɗo mo jeyaka e leñol ngol. ko ɗemgal andirte godal leñol so ɗemgal natti haalede ɗum firti ko leñol natti wodde. ala ko jogade ƴiƴam pullo nafata ɗon ɗo neɗɗo o natti wawde ɗemgal mum watti haalde gongal. ɗemgalam ko ɗemgalam tan hayso mi wawi gongal ne ngal ɗon wonata ɗemgalam ɗon ɗomi jiidani e haaloɓe ngal ɗon jijjitko ngalam. mbiɗo yetta mbiɗo jaara fasniɓe ɗemgal ngal. mbiɗa welto e kala saaha e hatanteɓe leñol ngol ɓe ngala darde so wona yo ɗemgal ngal feeñ no feñnangue. mbiɗa foti andude wonde haaldude e pullo honam ɗemgal gongal ngal wona pular tawa amin pamodira e pular he koye warde neni walam gonmi. mbiɗa foti famde wonde janngude ɗemɗe bonani boni ko janngude ɗemɗe rutto wiya ina ɓurna ɗen ɗemɗe ngal mum. ina hani mi faama fina tawa kala leñol soomi koye ɗemgal ngal leñol ngol haalata. so neɗɗo janngani hinñi ɗemgal mum o andata yogay fina tawaji leñol makko. yonti hanti mi immo e jonde mi diwna ɗemgalam e weeyo mi ŋaylorongal lekkule mi joldangal e diwoje kayoje mi lumbirongal mi tacca mi sumba mi sajirongal. kala to ɓiɓɓe fulɓe goni mi hutorongal. so mbeɗo nelda sehilaɓam ɓatakeji to laylaytor rendo taw koye pular windiratmi. so mbeɗo yewtida e fulɓe taw koye pular jewtiratmi. wonɗo Nelson Mandela wino wonde so neɗɗo haaldi e neɗɗo ɗemgal ngal famata ɗum natata koye hoore neɗɗo o.
kono so neɗɗo haaldi e neɗɗo ɗemgal ngal muyni ɗum yettoto koye ɓernde neɗɗo wadde haaldude e neɗɗo ɗemgal ngal muyni waawi ɗiggini ina rokka ɗum belemma kewɗam. Yeru aɗa woni tumaranke e nokku, aɗa wondi e yimɓe heewɓe sertuɓe ɗemɗe, hay gooto e maɓɓe a annda kadi ala heen fof mbo paamata haala mum so wona seeɗa. jooɗoɗa haa ɓooya tan nana neɗɗo ina laya ɗemgal ma, a yii weltaare nde keɓata e yiide e nande fitawol o neɗɗo, ko nden weltaare Nelson ɗeɓi joofaade e layande mum. so ngari e nafoore yimre ina jeertina, ina andina, ina findina, kadi ina wayla miijo wongo e renndo. ko wona ɗum ko ina waɗi jime jaaroje mantoje peññinoje bela mbo ɓernde heɓi. ina woodi kadi jime peññinoje renndo joftina ɗum fewde golle pattam lame. ina woodi jime koynoje lesɗinoje ceyfitoje jikkuji bonɗi ɗi bone mumen jaali e renndo. mbasen yejjidde jime bonnitoje mbaadi ɓalɗe neɗɗo ma renndo. yimre ina waawi yaltude e kala hunde, heddoto ko wawde yuɓɓinden. kala ko neɗɗo yiɗi yimde ina waawi yimde. neɗɗo ina yiya lekki ki yooɗam o yimaki. ɓuri yuɓɓude e jimɗi fof ko yimre ɓulnde hakkille caggal nde woodi ko heɓi ɓernde, ɗum woni mette walla belemma. ɗum firti ko teskade walla yiide hunde nde yooɗani e renndo mum yima ɗum. yiide leñol mum ina woni e gollude golle moƴƴe welto hen, ɗum duña neɗɗo o e yimde ngam feññinde weltare mum e leñol mum. ko ɗum ɗon woni ko mbiyeten yimre mantore, hutorade yimre ngam mantude neɗɗo walla leñol no fotirno. ina waɗi kadi jime ɗe mbiyeten ina waɗi kadi ko mbiyeten yimre mantore walla hoynore. en jime ɓura horsinede no feewi. nde heewi ko ñingde neɗɗo walla nde jangto golle coofɗe ɗe neɗɗo golli. wadde eɗen mbawi wiide yimre ina ara ngam feññinde belemma e mettere neɗɗo. nafoore wonde nde yimre jogii ko wonde nde weeɓde huñaade e ɓurde wawde hirjinde e fannuji ɗi kala. ko ɗum waɗi ko ɓuri heewde seeremɓe diine so ngarino e windude deftere ɓe kewno wadde ɗum koye mbaadi yimre ngam ɗum weeɓa huñaade kadi nde hirjine jangowo o e jangude sabu juɓɓugol yimre nde. so ngari e naatirka deftere nde, gaynako ndah sawru gaynira, almuudo ndah sawru cetta hen kuɗi windira, demowo ndah sawru ceŋa hen jalo ndemira, suka ndah sawru wororde duncira, mawɗo ndah sawru tuggoroɗa, woto heɗo sawru tan beltoɗa, ala hetto jangto mayru naftoroɗa, woto ƴeew cañu sawru tan jooɗeɗa, ala ƴeew cinkal e lengo mayru ko heewi teskoɗa. gaynako ko joom galle e joom suudu mum, aynoɓe sukaɓe mumen. demowo ko kala ɗaɓɓowo ko wurdi e nde saare. almuudo ko kala ɗaɓɓowo gandal naftowal ko ngal wawi wonde fof. suka ina wona mbo suwa taw hillifeede e kellifaado, mo suwa taw naatde hoɗande taw ko mawɗo ko naatɗo hoɗande o. duuɓi ɗum wawi jogade kala haala ka ina toɗɗima. sawru ko deftere nde wiyete noon, wadde deftere nde alamode woppi, nde ari ko ngam jangtanade tarowo nde o walla mbiyen hettiyanke o gongaji. ɗin gongaji so mbattanama hakkille ɗi gona hakkille peƴƴitoji, ɗi laato pindinoji jertinoji e wadde ko moƴƴi hunɗinoji, koɗi jinɗi juɓɓuɗi gongaji kaaloji fenade diwtoji. ha yo pular, somi yi pular ne haale mi welto, so pular windama mi weyto, so pular windaka haalaka mi woyto. pular ko ɗemgal ngarɗugal wadde mi farnoro, pulagu ko ƴiƴamam wadde mi suɗoro, nuskowo leñolam mi woɗɗito.
so leñolam wiyama mi wiito pinalam ko ngarɗugal wadde becce mi fiito ma gaño pular wayi hiwto sunode yi pulagu ina ƴellito ɓiɓɓe fulɓe jangen hakkillaji men peƴƴito piren pacciren gande kese e ɗemgal men ngal suɗo jewtirel ngal saro pijirel ngal saño janginen ngal jaalo wiide ko jangi pular ina hani kunuɗe goɗɗito woto jaɓen ngal yoolo yo ngal suppito ngal ƴeeŋa ngal ngabba e ngamela ɗemɗe men piɗɗito pul tubak e pul arabi ina moƴƴine jurnoto jongo kolkiso pular ko ɗemgal ngarɗugal holimo ina yaddami saka ina yeddito caliɗo fof mi fiira ɗum pulareje payka joporɗe toɗɗorɗe ha nimsa lomto ɓiɓɓe mbimi ina hani hanti hakkillaji men dinto ina hani hanti coyno ɗen yeeso gustoɗen e hanki jolnen hande beele ko soyneteno gonga laato yimre wasde yebade ɗemgal mum jangu ɗemgal ma ko ɗum woni nafoore ma jangu ɗemgal ma ko ɗum ɓamtata leñol ma jangu ɗemgal ma gila ngal majjirdema so a janngani ngal ma nimsit ɗemgal ma wata wencit e nder maggal lincit wata war ɓandu aɗa lappo ɗemgal ma jaggu hen juuɗe sappo mo yeeɓi ɗemgal mum fof ngal fappito ko ɗakkino e maggal fof ɗakkito mi yiyani ko faɗɗi fanorade ngal mum mo fanori goɗgal ɗaccingal mum on dey hay momo ɓuri ɗum on dey jamfima ngal muɗum yimre kuɗol mi yetti geno janginirɗo kuɗol mi juuli e nelaɗo gittuɗo julɓe e lawol niɓɓol ko kuɗol windi alkule ɗe ndentiɗe goni bindol bindol ngol mofti tindol ngol reeni gimol ngol sinkori jangtowol ngol findinimi e ɗoygol ngol serdimi e koyɗol paami wonde ko gandal somi e ngol bindol gimmimi darimi ƴettumi ngol kuɗol jami to sernaɓe ɓe ekkinimi no jangtortomi bindol ene kutortomi kuɗol ngol jahol ngol janomi wontananimi nimsol bandam so aɗa yiɗi malal ƴettu kuɗol caña bindol bandam ƴettu kuɗol binda ko nafata leñol lawol human binnagu rento ndentina kala gonɗo e ngol bolol laaɓi fenade ɓuuri celol lawol gonga ko gotol poccingol bandam mayde ko gotol nde leƴƴi paami wonde ko gandal ɓamtata leñol ɗi dogi goto e majji fof ƴetti kuɗol bandam andu so kuɗol reeni gandal gandal reeni pinal pinal reeni leñol leñol ngol ma wuur e beldal hañana gummitagol kuɗolam mi wawa ɗaldema gona deeƴgol kuɗolam mi wawa woppudema saabu guidgolam e ma ko pakirgol kuɗolam kala ni kimmi gandal mi gollorte gam windude e kayitol bandam en woni yidde kuɗol ko windirde ngol ngare jokkuɗe e am jiɗel ngol bindowol somi wi ngare ko sukaɓe e mawɓe fof mbimi mi faltaki dewol walla gorol ngare ƴetten kuɗi binden ko nafata leñol ngol yimre duwaw jeyaɗo faade e jeyɗo ɗum e hema geno takɗo ndogu towni ɗum takɗo kala hayre ñiɓi ɗum takɗo leydi werti ɗum takɗo ndiyam jogni ɗum jeyaɗo ma nani werti juuɗe mum ina ñaagui yo a yaafo ɗum ina yiɗi yo a yurmo ɗum e hema geno takɗo belɗam e kaɗɗam serdi ɗum takɗo neɗɗo teddini ɗum takɗo kala hunde laami ɗum jeyaɗo ma ina relɗi e aljanna ma yo a natnu ɗum ina huuli lerte ma yo a dandu ɗum ina yiɗi yo a wallu ɗum e hema geno takɗo kala fittanu e ɓandu loowi ɗum takɗo ƴiƴam e ɗaɗi rewni ɗum takɗo kala lekki tagore nde wurniri ɗum jeyaɗo ma ina namdi lawol moƴƴol yo a hollu ɗum seyɗane yo a woɗɗin ɗum cellal ɓandu yo a rokku ɗum e hema jomammo ala jomum jeyaɗo ma ina hatu jini e muñal yo a sinkir ɗum mo ɓamtuɗa alamo ina lesɗina ɗum kadi mo lesɗinɗa alamo ina ɓamta ɗum
mo gonanɗa ala mo wawi fewjande ɗum walla ko boni wadde ɗum, jiyaɗo ma nani werti juuɗe mum. Ina ñaagui yo a wonan ɗum, ina namdi gandal yo a suɗir ɗum, ina yiɗi jurum nder yo a wat ɗum. He ma majjiri goto goɗɗo gonnuɗo godare e dow yamirore mum, komo famani mo miijota ko tan jeddi ɗum, jiyaɗo ma nani werti juuɗe mum. Ina ñaagui yo a yurmo ɗum, ina yiɗi yo a yaafu ɗum, e kala ko bonni bonnata yo a haɗan ɗum, kala ko moƴƴinta yo a ɓallin ɗum. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, mataw ko ɗo karten ha ñande wonde, so Allah jaaɓi jokken. Allah jarama, on jarama, o ñagama yaafuya. jaam hiire moon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, dinguiral jamma beela hetto beela, jamma beela wona laccire saño saka guela. ɗum noon en gartiɗo ha hande e jokkude ɗo taro deftere nde gonnoɗen e dow mum, deftere wiitede Sawru nde musidɗo men Mouhamed Diallo, tawi ko deftere jime Pular. ñanden en garino ha e yimre makko nde wi duwaw jiyaɗo faade e jeyɗo ɗum, ko ɗon goppirno ɗen, koye ɗum kadi jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. tawi ɗo eɗen jokkira ɗo e nde ɗo yimre nde wi ɗum nelaɗo mo jamɓe kisal ngoni, ko kanko woni jiɗaɗo e ɓernde tongaɗo, ko kanko woni kormaɗo e hakkille baɗaɗo, ko kanko woni joɗɗo jikku ñambaɗo, ko kanko woni Muhammadu walla mbiyen nelaɗo, ko kanko woni gando mo neɗɗo janginani, ko kanko woni ɓurɗo ɓurnaɗo, to geno ko kanko woni cuɓaɗo, nantiɗo e lawol makko ko malaɗo, ittude yimɓe e majjere ko jamiraɗo, toñaɗo to nelaɗo ko jinganaɗo, jiɗɗo andude diine mum yo rew e felo nelaɗo, kala dewɗo e makko laato koolaɗo, gañƴomo to Iblisa ko kursinaɗo, coftanɗo rewde Allah mo amani, ko munƴo heege e ɗom ka saabu yidde leñol makko naata jannatul rahmani, jettinɗo nulal mum ha timmi haydara ngakkani, ɓurɗomo moƴƴude woodani, keɓɗo gandal ha yettimo yiyani, mantannoɓe manti ha goddi jori kono yonani, windannoɓe bindi ha kuɗi mumen jori kono gurdam makko ɓe bindidani, noddinowo so wawlani inde makko yo andu ndu fewani, nelaɗo waɗata ko geno yamirani, jangude qur'ana o hastani, kala ɗoftiɗo mo nimsani, annabijo Allah gila gandumami jiɗmami kadi mi ancani, guiɗo Allah gila nangtimi eko gadduɗa mi fayani mi majjani kadi mi wumani, e hema cuɓaɗo ka jontaɗo mo hay goto ɓurani, mi yetti Allah baɗɗomi e leñol nelaɗo mo jikkuji mum ɗayani ha. min joom yiyande so mbiɗo haala keɗoɗe kettoɗe, noppi berte hakkillaji guddite, ɓerɗe jaññe guite perte, somi gayni jaaboɗe, ko feewi e haalam kaale ko boni pewnite, hay sawru gonga mi fiye ɓuranimi suddare fenani mi moje, haalde gonga woto kule, komi neɗɗo mi timmani wajade mi woto cele, somi haali ko muusi ɓerɗe mon jabade mi wota cuuɗe, so oɗon jaabo haala joɗni wata mettini, wata kuɗi wata ƴattoɗi wata malli, komi neɗɗo mi timmani gande, so on tini haalam muska ina ara ɓerɗe mon hirde ka naata caloɗe, damuɗe hakkillaji mon jayni, yiɗɓe gonga laatuɗe anɓe fenani goni, so cemte goni jawdi woto ñammine, mo renaki ñamminde jawdi cemte, hawe yaɓɓe fette e leydi irñe. Ngendiyankoɓe ko ɓen woni dariɓe kadi dadiɓe gam humtude humam bimmeɓe, ko kamɓe goni anduɓe andinoɓe, ngendiyankoɓe ko wittiyankoɓe, gande koɓe saktoɓe, majjere koɓe ittoɓe, yaware wonde e leñol koɓe saliɓe, kala memɗo ngal maɓɓe memiɓe, jiɗɗo sehlindade ɓe wata won jennowo mani gustowo ngal maɓɓe,
to jiɗɗa nawde ɓe fof nawɓe kono ɗemgal maɓɓe ɓe gona woppoɓe anɓe ɗemgal ngal koɓe sekoɓe gam gendiyankoɓe ɗemgal mumen ko ƴellitoɓe hay aadaji koɓe siftinoɓe hay pinalne koɓe ɓamtoɓe koɓe meselle rendo ñootoɓe koɓe laɓɓe gañam tumagu holtotoɓe leƴƴi gendi ɓe gona serdoɓe eɓe kornima woni kala ɓe gona seyfitoɓe ɓiɓɓe gendi koɓe fondoɓe somi wi gendiyankoɓe cifotomi ko ɓen ɓe gendi mumen darantoɓe e kala fannu habtotoɓe gam leydi daɗa bone bonnoɓe yerodiral hakkunde ndiyam e enɗam enɗam way kono ndiyam famɗum giɗam ndiyam ko bammum enɗam so en mbi ndiyam ɗam mbiyen enɗam ɗam mbate enɗam ko ndelam saka ina toɗɗore ɗam wadde armi rokkuma yeru am gam mbawa famde namdalam hunde fof tagira ko ndiyam ndiyam woni neɗɗo saabi enɗam aɗam waɗi ɓuuɓɗam e pasɗam enɗam ina waɗi jokkaɗam e taƴƴam tagiraɗo jeygol o ina añi enɗam jeygol ina añi ndiyam heɓata doole mum ko e tamodiral so a ƴetti ndiyam a waɗi ɗum waadere mbate ma ɗum yoolam enɗam heɓata sembe mum ko e dental somi seri ndima mi woni goto ma añɓe liɓam ndiyam wimi somi wuddi laɓɓinam enɗam wimi somi taƴi jokkam holno mbaɗatmi hami laɓɓina ndiyam ɗam wimi taƴam siwtam wulnam holno jokkirtumami enɗam ɗam jabtimi e ɗi konngudi yiɗam wallam wata wayram somi laɓɓinima an ndiyam mi jokkima an enɗam mate mbaɗum nafam ɓe mbimi so a waɗi ɗum guura belɗam wadde giɗam faam wonde enɗam ina weeli ne gondigu dakni ndiyam ina weeli nde ɗum ɗuɗo yari jinnaɓam o jibinma o somma e tekkere o renma o woɗɗinani hay yitere jinnaɗo ma poɗɗa hollude ɗum ko ɗiggere holi ko saabi aɗa somanamo tikkere holi ko saabi aɗa hollamo hiktere miijo ganda omo jeeya e sababu godal ma wadde wata hullumo worɗere gueno wi ko yo a rewɗo mbasa waddude e mum hay hunde wotere so a gayni ɗoftoɗa jinnaɗo nanga e mum juuɗe temedere so a yi o fiima tonkere ko ya woɗɗito ñamde kaake janane mbasa waade no tenkere so a wawi mbimi jinnaɗo ma wata ɗow ɗum hay longere so a dañi sembe guitta jinnaɗo ma e tampere ko jinnaɗo waɗanma e moƴƴere so a wi aɗa winda ɗum ganda ɗum heƴata e deftere ko an dey woni pindintonoɗomo e nder niɓɓere ɓernde makko deƴata so aɗa wondi e liƴƴere ala ko jangti uɓere nene baba yo Allah ɓoynu on e yeesam so neɗɗo wi on ko welanima ɗum mus ɓerdam nene nelaɗo wi less teppere ma ko ɗon woni aljannam somi weltinima walla mi weltinanima an kam a moƴƴi e am kala ko yooɗi e jikkam ko an saabi nde tawno ko an woni darol galam baba koyema donmi cuusalam ko an andinimi ko moƴƴi e am ko yettode ma woni sinkordam nene baba neydi mon feeñi e am ko ndenka teware e neydi mon mbaɗimi mawɗo e handam ko neydi ndi ɗowatami e janggam so wonano onon mi andata ko bandiraɓe jiide am hay somi wawa mi haali kadi mi haalat ko mbaɗan ɗummi e gurnamam yo Allah suur reena jinnaɓam musidɓe tedduɓe kettoɗe haala jinnaɓe mon moƴƴone maɓɓe koye ɗum woni ɓamtare mon ko kamɓe goni yiɗɓe on mballeɓe hay soɓe ñagaki on kormoɗeɓe gam koye maɓɓe soomi malal mon jinnaɓe mbeɗa añi ceyfitowo mon mbeɗa yiɗi ɗoftiɗo on wote ɓe jii worɗere wonde hakkunde mon gañam tumagu hanani wonde hakkunde mon woto jaaɓe anɗe ceerda on hettade wajuji maɓɓe ko ɗum ƴellitta on ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe caggal nde garɗen ha e yimre jinnaɓe ko ɗo dartoreɗen ha ñande wonde so Allah jaaɓi ko wonno koye deftere musidɗo men Mouhamed Diallo witende sawru to banggue sawtu ga ko musidɗo mon Hady Bal to cuuɗi men Fandala Fouta Allah jarama on jarama
jam hira mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hetto bela jamma bela ɓe mbi ko wana laccire sani saka ngela. ɗum noon en gartiɗo ha hande jokkude ɗo taro deftere nde gonnoɗen e dow mum, deftere witende sawru nde musidɗo men Mouhamed Diallo. tawi ñande en garino ha e yimre makko nde wi jinnaɓam ko ɗon goppirnoɗen koye ɗum kadi jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. tawi hande eɗen jokkiro ɗo e ndeɗo yimre nde wi ɗum julde. Mouhamed Diallo wi on yo on battunimo wuuri taw oɗon ɓeydi on ustaki. O wi kadi yo gene jaɓ ko ndewɗon ɗum ko taw hay hunde hen o faltaki. O wi on yo on jarlomo jaafoɗon mo taw sekamɓe mo on laataki. wata juule taw anɓe mon on jaafaki. wata juule taw miskineɓe gottaki. wata juule taw sukaɓe beltaki. julde ko hunde welde, ñagade yaafuye ko hunde saɗde, yaafade ko hunde tiiɗnde. jaafaɗo ɓernde mum ko ɓuuɓde, ɗi ɗaɓɓi yaafede. min to bangam on goni yaafaɓe, ko suuɗi e ɓerdam, ko feeñi e yeesam, e ko yalti e ɗemgalam, e mette fof mi momti ha laaɓi. ngam jaafoɗon mi mami rew kala laabi, moƴƴere mbajjiri on goni ñaganaɓe. denɗiraɓam culkitoroɗe tewngu seesa hade mon jeeyede ɓuutaɓe. sukaɓe mawɓe haynayeɓe hande ko weltiɓe. jiya rewɓe ina moori ina ñanti, hay kanŋe koɓe sinkiɓe. worɓe ɓe kañum enne ina pembi ina ɓorniɗi wutteji joɗɗi, ko nder gandata worɓe ɓe ko yontaɓe. e o ñalawma sukaɓe rewɓe e worɓe nandi koye ɓiɓɓe lamɓe. belemma gonɗo e o ñalawma mamin jooɗo hitande taw komin siftoroɓe. julde korka e taske ko ɗin tigui goni julɗele julɓe, ko heddi ko foof ko bellanteje yimɓe. yo Allah hokku en hawrude julɗele kewɗe taw eɗen goni selluɓe selliraɓe. yo Allah waɗan en hawrude julɗele kewɗe taw dewal makko en gona yeebiɓe. yo Allah waɗ en yurmaɓe yaafaɓe yiɗaɓe laatiɓe hormaɓe. jillam 2010 to Gurel Sele. hande ko ƴaro eɓe jeeɓa ƴaro pundi ina saro. ɓurede yodde baali mo woni kala ina salo. ɓe ina doga woɗɓe ina jaylo. sukaɓe keceje baabiraɓe ina ngaylo. ngam ɓe jiya eɓe coyno, aynaɓe eɓe pooyo. rewɓe ina poɓɓa ɓerɗe ina mbeyto. ɗum fof ko sangane lungu arno. baali morsuno, kocce kewno, jeese jalbuno, ladde sukkuno. nden ko terɗe ɗe kala beltino. gaynako natnoɗo e dingiral he fof mbiya ko kañum ɓurno. hade fijo gasde taw ko ina abbo e jawɗi sappo e leydi buttano. caggal ne nangue suuɗino, suddare jamma suddino, hirde ɗum wattano. kiraɗe gaddade jamma jenguno. ɓe kolli ina keɗo, woɗɓe ina jewta, mbo woni kala ina weltino. ɗum ɓooyi kono ha hande aɗum sifo. nden ko sukaɓe min gonno, kono amin gandi ko weltare mawde ɗum wonno. holko mbaɗmi ko gonkam cifotomi, ko mbaɗami ko kaltatmi, ko musimi ko jawtotomi. mi horima andude ganƴomi, ko leƴƴi goɗɗi gañimi walla ko leñolam añimi. to Mauritanie eɓeni jooɗi e beccam fofde eɓeni kaɗami. to Sénégal somi ɗippi ɓe mbiya komi leñamo, min kam holto paami. to Mali eɓeni mbarami, to Burkina eɓeni kalkami, min kam holko mbaɗmi. kala to gonmi e leyɗele Afrique eɓeni lebtami. somi haali ɗemgalam ɗe jalami, somi darima ɓe kelami. hay dandude jawɗam ɓe kawanomi, hol fof to kuccumi. somi dartima waro hoorejo ɓe tumami, mbiɗa nafa ɓe kono haɗata aɓe gañimi. ɓe jiɗa kam kono eɓe jiɗi kala ko jogimi.
ɓe mbaɗi feere haa ɓiɓɓam kulti hay farnoraademi won e ɓiɓɓam ni kañum en batti ɗeɗɗudemi mataw ko yiddemi jam ɓe kutorimi walla ko ndimagam ɓe kaasi dorimi yoɓe paam min ko ndang tagimi yoɓe ngandu min ko mbajjiri tan wawanimi jomiraɗo addiranimi ɗo ngam ɓe eltami haaside haɗata nangue fudde ko ɗum laaɓani kala to jam woni ma bone sawdo ɗon ko ɗum dangumi mi muñi ko juuti kono kadi ha joni dinam ina muññami mi woytima kono goytali nafanimi mbate yontani nde guite pertatmi mbate yontani nde peeje anɓe jiitatmi moti hantine jertotomi mi werti juuɗam ko geno ñagotomi geno mi torima nde ballatami geno mi ɗaɓɓi nde anɓe gustantami gandal gandal suretake gandal haɓɓetake gandal dumbetake gandal uddetake gandal tongetake gandal tiretake gandal yonetake gandal gandal sarete gandal saktete gandal yajinete gandal jangtete gandal windete gandal naftirte gandal majjuɗo andu gandal famminat ñawɗo andu gandal sellinat human bindi andu gandal haɓɓitat kiiɗaɗo andu gandal hakkitat kala to majjere soyni gandal ne dogat gandu golle mum juɓɓat kala ko jiiɓino gandal jibtat so lekki majjere yi gandu ki olat saabu ɗum gandu tigui rigui kala to yi lekki majjere o feƴƴat so majjere fuɗɗima feeñde o dottat majjuɗo kala to woni tampat gandal wallat biɗo gandal nafani ɗum fenat kala mo yiɗa ande yo jangat gandal gandal ina fecci e pecce gandal ina fecco e pecce hay hen feccere wonani kecce gando fatani fiitade becce ɗakkoɗe e gandal no ɗacce gandal ala ko woppi hay fendude kocce gando mawnikiniɗo gacce kala ko ina haɗa gandal cocce ngamela gonkay ɓalli mon no liɗɗi bacce gandal mi weltanima on ɗaɓɓowo gandal mo amani kippitowo defte mo haɓani jangowo jamma e ñalawma mo tampani namdotoɗo kala hunde mo woppani mo belanteje aduna komtani kala gandal o famɗinani kala to wiya ene heeɓe gandal ma o yaton taw o gantinani on dey faljani kala to woni o anata kala to woni o wonata koɗo saabu o majjani gandal gando mo janginani on dey fiyaku mum mi famani e hema gando cuuɗiɗo yaltuga ko leelani aduna hande o mi famani mi yilima mi yitani andikiniɓe nani majjine ɓe gandani ko heewi e joom gande en nani deƴƴi kalani e hema gandu mogginiɗo mo aduna ɗaynani gandal sarima kono hewɓe nde naftani majjere ari hewɓe diwtani majjuɓe mbewi hay goto eltani majjere faya taw gandal ɓuttiɗani e ndaw ko hanani gandal ina laaɓi jilɓani hakkille jiiɓani wonde gando weeɓani so aɗa wondi e muñal wonde gando saɗani holno jogorɗa jangude taw a himmirani so jangdema reggodirani ma jooɗo ko juuti windonne ma a wawani gandal wirni kono suuɗaki caliɗo jangude fayida jangde o humpitaki gandal ina sale kono yeruji mum jeddinaki won e gande kolnaki jangde ɗayɗo moƴƴani kono nde ƴoƴƴo o mi salaki almudo foti ko taw ceerno mum woɗɗitaki daranoɗen ɗemgal men binden ngal jangen ngal janginen ngal ɓamten ngal peññinen ngal jaaden e dental so en kalani ngal hol kalowo ngal so en ɓamtani ngal hol ɓamtowo ngal so en paamno ko woni e maggal en jawtako ngal so en gandino ɓuure maggal en jeeɓotako ngal
so en ganduno cañu maggal en jiɗatno ngal jangude ngal sattani bindi maggal tiiɗani angal tiiɗiri mo himmirani mi yiɗi pular mi ancani mbeɗa yiɗi jangowo ngal mo amani bindowo ngal mo woppani ma o faam ko famɗani ceyfitowo ngal nde seyfitta hakkilani pullo goppuɗo ngal ne wallani jimowo ngal huywani teddinɗo ngal ne hoyani pular wi namdete ko jogaki ko gontiniɗo ko wonani nanete ko leggal ɓooyi e ndiyam kono norwo wontani ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe caggal nde garɗen ha e yimre makko nde wi daronoɗen ɗemgal men ko ɗon dartotoɗen ha ñande wonde so Allah jaaɓi jokken wonno koye deftere musidɗo men Mouhamed Diallo nde inniri sawru to banggue sawtu ga ko musidɗo mon Hady Bal to cuuɗi men Fandal Fouta Allah jarama on jarama jaam hiire moon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma beela hetto beela jamma beela ɓe mbi ko wona lacciri e saña saka guela ɗum noon en garti ha hande jokkude ɗo taro deftere nde gonnoɗen e dow mum deftere wiitede sawru nde windi ɗum musidɗo men Mouhamed Diallo tawi ñanden en garino ha e yimre makko nde wi daronoɗen ɗemgal men ko ɗon goppirnoɗen koye ɗum kadi jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi tawi hande eɗen jokkira ɗo e ndeɗo yimre nde wi ɗum wurduno Allah yiɗiri wurduno Allah yiɗiri wurduno geno yiɗiri gurda woto wurduno beliraɗa woto wurduno yimɓe belira wurduno mbajjiri yamirma durno hakkille ma ko heewi paama no mbajjiri yiɗiri gollira kala ko boni cela kala moƴƴi wadde ɗum etoɗa ko seyɗani yiɗi caloɗa aduna ko mere ganda ko juutɗa balɗe ko fof ma meɗne gareneɗa duumoy inde Allah kala to gonɗa yaadiɓe bonɓe goɗɗitoɗa juul koora moƴƴere Allah ñaagoɗa sakko muddoɗa so aɗa hattani makka jaha won joom gonga mo fenata woto duk woto ƴetto woto huteɗa hoddiɓe ma kormoɗa miskineɓe mballa yeeso berta woto tummino kuleɗa ɓernde jañña gam gajate nawora muñal ballitoroɗa gam pofta so a siforima ni gurdam ma feewa so a mayi ngan aljanna naata annabijo kodda geno jiya laaɓal cellal afu mum ko laaɓal ittata tuundi ko laaɓal riwtata bone ko laaɓal moƴƴinta wuro ko laaɓal jurnata balɗe ko laaɓal garɗinta wuro ko laaɓal koni ko minen belagal laaɓal laaɓal cinkal mum ko joɗgal njuulu sellata ɗo laaɓal arata jam arata ɗo laaɓal yahata ɗo ngamela jaali ɗon laaɓata so laaɓal natti ɓalli cellata ɗo laaɓal wodani malikaji ɗon garata bandam en tinnoɗen e laaɓal ko laaɓal foti ardade kala gollal dondiɗo laaɓal dongal mum teddata moƴƴi laaɓal min limtata ko laaɓani jalbata ko tuwnini yoɗata wuro laaɓgo naywata ko wona laaɓal min jaɓata wuro tulma min gaccata ko ina adda laaɓal min calotako hande jango so amin guuri tuundi jalotako ko riwde nyaw ɓuri safrade ɗum yeddotako bandam en gande ñi'i julɗe cafrotako ñamri herƴuni ñamotako ko nonne kadi wuro ngo laaɓani hoɗotako neɗɗo mo teddinani laaɓal wondotako laaɓal koko waɗɗi e moni kala emen ɗum waɗɗittako so en ballodiri caggal en duttittako
so en ballodirani noon ko oñino e rendo men on cotako ko taƴi hen ko jokkotako. babaɓe ñebbe ko on ñamoɓe kalaci on gona woppoɓe fiyekuji mon mbari kam jalede yiɗɓe ñebbe on calima jelede so on goppani ñebbe on battinto e solede mate on jaggata e gese falede an bahaba mata hersata jalede babaɓe gacce sokade min gila min yoftade mbiɗon asko ñebbe ala e sago ko on andoɓe gandal ko fati e ñebbe ko on saktoɓe so haala ñebbe kalama ko on burjittoɓe loppet komin saltotoɓe tumdude min e ñamde ñebbe min gonata jaɓoɓe nde ƴeeyi gila jimol ngol jokkede angol jokka so on jokki angol hokka so on goppi ngal denɗiragal komin mantoɓe pentuɗo ngal komin jaroɓe ngal weltidini haɓnoɓe ngal sembini hakkude yiɗodirnoɓe ngal susni hulodirnoɓe denɗiragal ina heewi fayidagal angal usta haasidagal angal hormi rendiyankagal angal teddini aadiyankagal denɗiragal ina riwta taƴƴanɗamagal kolodiral ina ɓeydo ɗo lolli denɗiragal nafodiral e jiɗotiral ina keewa ɗo seedate denɗiragal woyi hamam e ndi gendi 2019 woyi hamam e ndiɗo gendi woyi mettam e ndiɗo gendi woyi tikkeram e ndiɗo gendi laamu fenani nani tippi ndiɗo gendi laamu ndol ndolagu e ndi gendi laamu haal gonga ndumbeɗa e ndi gendi hitande ujunere temedde jeenayi capan jeegom min jalti e jimani tubakiri min belti min beyti min gami caɗele min mbayni min cikki caɗele hanti gasi tubakoɓe kooti min gacci koninkoɓe laami gila nden ha hande ñande kala caɗele amin koko ɓeydi laamu fenade wari tongi laamu koninkoɓe soki e geƴƴelle ɓaleɓe ndi waɗi ko heewi e ɓaleɓe ndi taccini ɓesgu Muritani ndi serdi yogay ɓaleɓe ndi funti hikka mi weltima gam ɓaleɓe perti hikka mi weytima nde ɓaleɓe mbi yonti hikka ɓerdam ɓuuɓi ne nanmi ɓaleɓe jingi nde suɓgoji mbaɗa ɓaleɓe kayi kandi laamu guyka e fenade gonga ngu sali ngu wayli limareje ngu sikki ɓaleɓe ngu funti ɓaleɓe mbi ko loppet fenane mon min jiiti jam ala so wonande gonga jaali ɓesgu leydam wata kuli wata kaaɓe geno koye min wondi gonga rokketake teftere hande mi jaɓi geno ko an min ballikini ko e ma min joyti a wino min yomin gaccu fenane nani waɗe e ndi gendi aɗa seedi ko fenane min tali ko hiiɗede min gokkiti ko gonga min jiɗi ko potal min teɗani ko notade inde leydi amin islamiyankori min pooɗani maayde kala gurɗo ko maayowo kala maayɗo gonga ko jiyowo ndekete hay aduna ko nattowo hande aɗani dow leydi ka ñamowo ka jarowo yiɗɓe sehilaɓe ko a paggotoɗo ko gurɗa hewde famɗude ko a maayowo ɓij jal murtu ɗowto kono dey malika o ko garowo ko mbawɗa wadde foof o wona kaytowo fittanuma ko gittowo mani ɗofowo maayɗo nde cankiɗa ko a kebleteɗo e lotirka ko a paleteɗo e tekkere ko a commateɗo e patka palika ko a lelnateɗo leydi ko a jortateɗo julde ko a juulateɗo caggal ɗum ko a duwanteɗo e yewene ko a goppitteɗo a dillata a dalata a wona ɓoslittoɗo ganduɗoma ko goyowo giɗo ma ko kiwtotoɗo maɓe goy haɓe tampa kona wona gartowo tewma ko ƴakketeɗo namde ko a namdeteɗo
so ka malaɗo ka beltinteɗo so ka malkisaɗo ka torlateɗo mayiraɗo hay anni ko a garanteɗo so a woyine ko a deƴƴowo hoy judde fof joom jeyi mum ko gartirowo ko geno jeyi en kadi to makko mo woni kala ko duttittoɗo kala mo ladial mum yonti hay hojom wona ɓeydanteɗo mayiraɗo duwawma ko katojinaɗo e munje muñal towngal ko a ɗaɓɓiraɗo ɗum ko aduna nattowo hakkillaji ceŋimo e o aduna gasowo mate mayde yonani bajotoɗo an bone baɗowo mate mayde yonani bajotoɗo an yimɓe liggotoɗo mate mayde yonani bajotoɗo an mo nunɗani mate mayde yonani bajotoɗo an geno gofowo mate mayde yonani bajotoɗo yimre fedde goomu pinal bandiraɓe min kofni on kofnali tedduɗi ɗi koyata goomu pinal salmini on calminali ɗi nehi ɗi goɗɗata bandiraɓe weltanade on min ceerata haɓanade daranade ɗemgal men ko ɗum min piɓi min piptata goomu pinal wi ko so en goppani haasidagal en kawrata min eeri ko ɓamtare kam e jokkodiral ngal taƴata goomu pinal ina sali humam binnagal ngal majjata ɗemgal pular ko ɗemgal ngal kelmi mum juɓɓiɗɗe jiiɓata min jiɗi pular min gancata min paami wonde angal tiiɗiri mo himmirta amin jiɗi jangowo ngal mo tampata komin jangoɓe ɗemgal amin min kaɓata komin hijjunoɓe sukaɓe mawɓe jangude ngal min gamata so haaloɓe ngal ina nguuɗi ngal mayata so ɗemgal haalaka fayida mum feeñata so pinal hormama ngal nattata goomu pinal wi ko loppet ɓaawo ngal heedata minen goomu pinal caggal min jarata geno waylata gonka leñol gaga bonɗi e nesuji maɓɓe ɓe mbaylata holi nde hunde lewñore holi nde hunde lewñore dow ndogu jalbore nde hunde de ko hawore kala hakkille nannore jewte dingre welnore holi nde hunde lewñore dow ndogu jalbore sone ɓallima niɓɓe riwore e nder juulirɗe findinore to joomen gande andinore holi nde hunde lewñore dow ndogu jalbore jojjanɗe kuule kala rokkore mo woni kala teddinore so luggiɗinama e mayre nde wona hakkille feƴƴitore holi nde hunde lewñore dow ndogu jalbore kala jaam yaynore needi e gonɗigu jalɗinore bonɗi e jikkuji ñiŋore holi nde hunde lewñore dow ndogu jalbore ko pular laatiɗon annore ko pular woni nden hunde ɗelkore hono lewru ni nde ala fayore holi nde hunde lewñore dow ndogu jalbore ko pular laatiɗon annore mami farnoro pular ha nene darga nde wona haytore nde yimre pular ko jarore holi nde hunde lewñore dow ndogu jalbore nde yimre pular nde wona seyfitore saka mallore nde yimre pular konde teddinore nde wona lesɗinore e yidde pular konde yiɗnore hunƴinore e ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe e sehilaɓe mataw ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi caggal nde garɗen ha e yimre makko nde wi holi nde hunde lewñore nde ɗum noon ko ɗo goppirten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama wonno koye deftere musidɗo men Mouhamed Diallo ndew indiri sawru tarananno on ɗum walla yimananno on ɗum ko musidɗo mon Hady Bal to cuuɗi men Fandara Fouta Allah jarama on jarama
jam hira mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hetto bela jamma bela ɓe mbi ko wona lacciri e saño saka ngela. ɗum noon en garti ɗo ha hande jokkude ɗo taro deftere nde gonnoɗen e dow mum, deftere wiyetende sawru nde windi ɗum musidɗo men Mouhamed Diallo gorko mo Jumdonde. tawi deftere nde ko deftere jime Pular. hande noon eɗen natira ɗo e nde ɗo yimre nde inniri ɗum waajuji. waajuji keɗoɗen waajuji mbatten ɗi e haajuji, keɗoɗen gongaji ceerten e goƴaji, ndenten cembennomaji sagane ndendinɗen peeje. so en keɗaki waajuji, haajuji gontana en goƴaji, waajuji kanani wonde tan e jamaji, waajuji ina poti sareɗe ɗo wona tan e jumaji. moƴƴinen jikkuji e nder galleji, yo needi men moƴƴiri feeñ e beddaji, gollowo ko moƴƴi jobdi mum ko nadde aljannaji. goɗɗitoɗen haala seyɗineji, jimen e kayitaji maren humpitoji, kippiten defte timen e ɗereji, paamen golloɗen danden yontaji, koto paalkisoɗen jamde saka hojomaji, ngati ko ɗin kollirta golle dumunnaji, guite perten gudditen hakkillaji. ganden gandal ina yaaji, kaɓɓiten ɗi kaalaji kaɓɓiɗe e miijo men no baaji, peɗɗitoɗen miijoji. so en mbaɗani noon leƴƴi goɗɗi e dingiral ƴellitare ko joloji, ndewen e majji laatoɗen cooloji. leñol so janngani finani ngol woɗɗodirani e mumanteje, jombani ngol haɓɓane gafakkeje, ngol waɗe ngangol ɗon noon hanti ngol yuɓɓata peeje. debbo pullo liite liiti cooru me gutti daaɗe toƴƴi, hayyo woyyo debbo pullo ari, hayyo needi koye amin tindi, hayyo pinal e fet hakkilantagal min jiiti. so wonano an min jii tawanno becce min piiti, debbo pullo ne min jima min belti, ne min ceedima ɓerɗe amin beyti, joɗnamma ko gueɗe pulago ngumin parnori, wadde yiide joɗnamma wontani amin duɗal e mum min giti. debbo pullo ndeke joɗnam ɗam mooɓi ko fina tawa min dey mi jaaɓi, aduna waylo waylo ko aadaji ma haaɓi, sikkoɓe ko finɓe nani bonnita gueɗe gannima no buuɓi ɓe caɓi. debbo pullo woto foppo poppateri koye ɓalli bonni, woto ñembu ko boni ñembunoɗo nimsiti, woto woppu diine ma kala mo woppi ɗum hoyi. debbo pullo e kerse debbo pullo nani fiɓi, koyɗe makko o ñiɓi, bonɗi e jikkuji o liɓi. debbo pullo leƴƴi kewɗi debbo pullo keeɓi, wadde habdiɓe mabɓe ɓe ceeɓi, koɓe dininoɓe ɗe gotel kono joni ɓe ndeeɓi. so wonano kanko neediji boni, debbo pullo moƴƴuɓe a jibini, tedduɓe a huufi, ɓesgu ma diwni. debbo pullo argami mantumami jara, jonnam ma mi sifomi haara, pinal e moƴƴere ma mi daara, mo jogi ma ina hani hakkille mum deeƴe seese waara, mo yindi mbaɗi seese yaara, ɗe ñiiƴe daneje joɗɗe alay sago mi laara. debbo pullo so a woodi dañde gaño min tawi gaño ma ina yungini, gaño ma yenni malli, so omo woodi koni ko kanko yurmini, matew anda hoodere ma nani jalba e dow kammu ina fongini. gollu ko moƴƴi woto yeccito, acci wiide yimɓe ina gañma, acci wiide yimɓe ina ɗawma, acci wiide yimɓe ina ñohma, acci wiide yimɓe ina liggoma. bannam wat ko mbaɗata ko, gollu ko gollata ko, sa watti hakkille ma e ko yimɓe mbiyata ko a tampat kono wonata ko ɓe jiiɗi ko. haaloɓe ko kalata ko koko kalata tan ko kalata ko, tesko koɓe kalata ko bitta koɓe layata ko. so ina selli koɓe makata ko, etoɗa waylude ko mbaɗata ko, so ina ñawi koɓe gukkitta ko, way hona nanani koɓe gowlata ko.
ummo daro ya ƴeew ko jahata ko, tiinde ko kuccanɗa ko, fandare ma ko tabitinde ko juɓɓinɗa ko. sa welsindima falja majja ko jiilotoɗa ko, sa himmiri keɓa mara ko ɗaɓɓata ko. neɗɗo ina moƴƴi nde andata to fayto, so anda yo ruttoto umminoto, hakkille yo durne to woƴƴito. hakkille o jibta ko jiiɓino ko, aade saña ko firtino ko, o timmitina ko ngakkuno ko. o fiɗɗito, o hafto, o softa, o focco, o dinco, o lofta, o rento, o teylo, o softa, o rento, o teylo, o jofta. jaɓɓade korka. koɗo jewnaɗo nani ara, koɗo jiɗaɗo nani ara, koɗo gañaɗo nani ara. jiɗaɗo wonande kala sagata, gañaɗo wonande kala mo heege woynata. holi gonɗo o koɗo mo fiyaku mum humpaka, mo garal mum majjaka, mo moƴƴere mum fayitaka. ko on woni lewru korka, lewru yurmede, lewru yaafede. lewru korka e mayru seeɗaneji tongete, e nder mayru bakkatuji momtete, e nder mayru gena ɗoftete, e nder mayru baraji cowete, e nder mayru haala ustate. hima musidɗo andu koɗo o yiɗa gamɗo, koɗo o yiɗa kuɗowo, koɗo o yiɗa ƴettotoɗo, koɗo o yiɗa kaɓeteɗo, koɗo o yiɗa ñallowo ɗanade mo gollotako, koɗo o yiɗa ñohowo, koɗo o yiɗa ƴettotoɗo, koɗo o yiɗa toñowo, koɗo o yiɗa gaaƴiɗo jinnaɗo. musidɗam julɗo andu kadi koɗo o ina jogui ko yiɗi. omo yiɗi coftuɗo, omo yiɗi cakkotoɗo muddotoɗo, omo yiɗi ñallowo e jumaji taw deftere Allah ko jangowo, walla inde Allah noddowo, e wadde ko moƴƴi kuuñƴowo. korka alatima e ɓernam jiɗaɗo, e hakkillam tongaɗo, e ɗemgalam saaha e saaha foof jangtaɗo. korkam yiɗima kattuɗi, gillam e ma ko laptuɗi, baraji ɗi neɗɗo wawi hebde ma ko mbajjiri tan andiɗi. korka mo sali hordemo yo andu luutama moƴƴiɗi gona koytuɗi. korka giɗam mbeɗa sabbi mani garata genomi rewru ma. korka somi serani e hordema aljanna biteɗo rayyan mami naata saabu ma. korka mi tampat tan kono mi wona kaldowo ɓuure ma. julɗo andu korka ko koɗo ma, hitandi foof ko lewru wotoro arata e ma, balɗe 29 walla 30 o fawoto e ma. wadde muñan mo mbaɗa ko yiiɗe kon bala kon seeɗa so yerodirama e goɗɗe gonɗe hitane ma. julɗo koɗo tedduɗo nani ara e ma. julɗo an ko koɗo ma ami Allah yiɗma. julɗo yo Allah walle ha mbasa yawtude keeri koɗo ma. juulu. andu julɗo mo juulata hayso ko julɗo won ko ngakki, mo juulata janggo koko hakki. juul cambanu lekki ɓokki. julɗo biyowo juulata yo andu fenade koko wakki. juulu no wayni webde wadde so neɗɗo waɗani ɗum koye calimo baari sakki. on de ñalawma darga hakki, ɗi ɓooli molanaɗi malikaji e ɓandu makko lappi. ngam dewal mbajjiri o woppi, ñana hen badial woyi ha yeeso foof ɓuuti. nden dey nimsa joli, ɗo ina doge ala nganumma waɗi. badial luuka woƴ heegam feere boni. sinno mi andino tawat no mi daɗi, e ɗi jeyli gulɗi o saasi, e ɗe lebte cattuɗe o duumi. mo hulani mbajjiri koye tooñi. teddinɓe juulu ɓen de aljanna gene rokki, ɓen de malama ngam jojjanɗe juulu ɓe dokki. e nder aljannaji ɓe koɗi, yurmede genoɓe keeɓi, caggal nde juulu ɓe teddini. nde goto kala fiitinde leydi takɗo ɗum ɓalli, woni kala ɓernde mum weyti. noddali maɓɓe jomiraɗo jaaɓi jaaɓi, torali maɓɓe mbajjiri latni. koni ko ɗum weɗi huccidde takɗo ɗum ina ñaago. jomiraɗo ina welto ina wiya jeyaɗam ñaago mimi jaabo, to ɓe goni foof yoɓe cumbuɓe caƴo. juulu koye calɗi diine jeeya, ko tagui so aɗa juula keñoɗa, ko hatma wadde seesa keɓinoɗa. juulu koye calɗi diine jeeya, ko waɗi so aɗa juula jeccitoɗa, ko hatma andude koye gene kucciɗɗa. juulu koye calɗi diine jeeya, ko tagui so aɗa juula adunaru miijoɗa, mate a anda koye haaju tiiɗɗo gonɗa.
fenande e goonga. Fittandu e fende woto wurtam, fittandu e goonga duñam. Fittandu fenande ɓurimi yawde koyngal, fittandu fenande ina bonna nguram. Fittandu e haalde goonga hirjinam, goonga ina addanami jam. Komi gongirante wadde bandam yiɗi kam, komi gongirante wadde hay gañam hoolima kam, goonga ina ɓuɓna ɓerdam. Fenande ina haɗami fewnitade e jondam, dardam hay e nder gallam. Goonga ina muusi kono ko kañum ɓuranimi wasde hoolede e yontam. Fenande ina suuɗo kono ma meɗde feeñi ɗum bonna indam. Goonga wi ko saram, fenande wi ko saram. Woni kala yiɗi ko sarede e jalɗinede, neɗɗanke suɓo sarde goonga ngati ko on handi e lollinede. So a woni carowo goonga a serata e yiɗede, so a andirama penowo a serata e fennede. Haala ma wonta jaɓede, kewɗa ko hutede. Haala ma hewani heɗede, bandam woppu fenande gila añede. Fenande ko jikku poɗɗo ñiŋede, penowo hanani hoolede. Eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ko ɗo katten ha ñande wonde. Garten e yimire makko nde wi sakkade, e yimre Gueno, e yimre ɓurnaɗo windere, e ko nandi hen, e ko nandi hen, so Allah jaaɓi. To banggue sawtu ga ko musidɗo mon Hady Bal, to cuuɗi men Farnal Fouta. Ɗum noon Allah jarama, on jarama, kadi on beltanama, on ñagama yafuya. Jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, dingiral jamma bela. Jamma bela wona laccire saño saka ngela. Ɗum noon en gartiɗo jokkude taro deftere nde gonnoɗen e dow mum, deftere wiyetende Sawru, deftere Jimme Pular, nde windi ɗum musidɗo men Mouhamed Diallo. Tawi hande noon eɗen ɓamtira ɗo e ndeɗo yimre nde wi ɗum sakkade. Sakkade, fittandu aɗa andi ko wone sakkade. Cakkotoɗo ene weeli takkade, cakkotoɗo ko waɗata ko haɗani haalde saka goɗɗo jangtanade. Cakkotoɗo ene haasi wasa halkade, kala kattanɗo ene foti sakkade. Ndaw ko heewi baraji on gonɗo e sakkade, jungo wongo e wertade ɓuuri wongo e tamade. Woppu nayre, nayre fota wonde jikku jogorɗo ardade, nayre ina ɗawa yidde sarade. Sindo e sakkade sadak koye ina addana ngalu ɓeydade. On mo sakki e cuuɗdi, hay nano makko tinani ko ñaamo makko sakki. On dey koko wonoyta e less ɓuuɓri, ñalawma nde ɓuuɓri wodani. Keno hokkam ngalu hami wawa sakkade ngalu ngu miskineɓe ɓe aduna ɓittiri e gurdam belɗam ɓe gonani. Gueno wata waɗam galo mo ɗawaɓe e ngalu mum yaɗani. Sakkade ko wiɗine weeɓani, kono ko ɗum addata baraji ɗe koyani. Neɗɗo ko jogui ko jeyani, koko sakki ko o jeeyi hay goto o rendani. Ngalu ko luɓal ngal hay goto fandinani, sakko muddoɗa gila mayani. Cakkiɗo hay hunde wasani, kala ko yalti wonko natti hay so o tinani. Ɗum ne ko ɗon e ɗon ko leelani. On cakkiɗo mo gantinani ko daɗowo janggo nde paabotoɗo wodani. Gueno, gueno yiyotako nanotako, gueno e aduna o yiyotako, hitowol makko nanotako, ko towɗo cembuɗo mo ɓurotako, ko galo kaara e siro mo yerodirtako. Goto bajjo gariɗo ɗum yeddotako, ɓoyɗo duumiɗo so wona kanko hay goto wattintako. O taga o ŋarɗina o yuɓɓina, on kay ñambotako, taɗɗo godal kay fompotako. Teddungal wodanimo laamu ngu follotako, ko koddirowo goto mo añotako. Mo ɗanotako ko denowo goto mo wilsintako. Kanko dey hay ŋofƴade o ŋofƴotako, holi winoɓe to makko en duttittako. Eɓeni hande to ruttotako, o wiyat won tan ɗum wona ɗum ittotako.
ko diidi momtotako ko ñaawi firtotako on ceerɗo defte boni needi tewi woofi gena ko ɗaayɗo moɓe keɓɓittako matew anda mbajjiri toñotako matew anda geno seknotako on dey hoore mum yurmotako ko jurmotoɗo jaafotoɗo kono kadi o funtotako nun ɗuɗo ndemo janfotako ko cattuɗo lebte faade on mo ɗoftotako neɗɗo ne o tagi ɗum o loowe mum fittandu toni woni andotako o tagi jinne o tagri ɗum jeygol ɗum famotako o wiɓe wonde yoɓe ndewmo kala caliɗo lebte ɓoccittako ko kanko waɗi e neɗɗo e jinne tuuyaka waylotako seyɗane rewi e maɓɓe ene hoomta on dey ko mawnikiniɗo mo lesɗikintako seyɗane ko puuyɗo mo yamɗikintako seyɗane wi wonde ma rew e maɓɓe o woɗɗittako ko kariɗo pelliɗɗo ngam neɗɗanke naati jeygol o foftotako geno ceniɗo tagi nde tagore senide de piɓletiɗɗe de piptotako kala ko yamiri ko ɗon e ɗon ɗi lawɗin taɗi namdittako ɓurnaɗo windere mi findina mi tindina mi andina mi findina on ɗaninoɗo mi tindina on jejjitnoɗo mi andina on majjunoɗo holko tindatmi holko gandinatmi holko pindinatmi o gorko tedduɗo o gorko korsuɗo o gorko ganduɗo holno ngal gongal hakkunde ñiiƴe hani fuɗɗorade layde hunde e o darjuɗo walla mbiyen holino ndi loowinde e nder ƴiye wawirta ɓulnade ko ina fammina yimɓe o neɗɗo nunɗuɗo ko jalɗuɗo e ɗemɗe laalɗuɗo ko gandu e joomi ko kalduɗo baalowo torade fi goƴa leñol makko balduɗo o dey yettede ko kanduɗo o darjuɗo haɓata e mum ko on borjuɗo o moƴƴo hiiɗino ɗum ko oya bemjuɗo o mo jikku lobbo wiyanoma ko kawjuɗo o ceerɗo hakkille ko balluɗo poccingol e laabi ko kolluɗo moƴƴi e neediji e nde saare jolluɗo holino gasirta yidde goɗɗo ha ɓurna ɗum ceernal sernaɓe ko ngam makko heptina sernaɓe ko jangti waliyaɓe ina foti mantede ɓurnaɗo tagaɓe mo geno teddini hanani jeyede e welsindaɓe joom haala belka jumtuka coomka nafooje ɗi konguɗi ɗi makko ko haala dabɓa cañika rentinka kaɗoje famata ɗum on mo fittano mum teddini kalkoje koye leñol makko jeeyami min dey mi malama moƴƴi mi hollama bonɗi mi woɗɗitinama keno mi yettima annabijo mi jaarima sagata ummo e jonde wulani ɓuuɓani welani welƴani an mo coggu addani haalde ɗum a hanani aɗa tenka a hersani bonnidde a fotani janggu mi janggani gollu mi gollani hay hunde a nafani sembe e cellal ene ngoodi haydara ngakkani yontama a cinkani sagata ummo e jonde gila saggani daro cernginoɗa gila nimsa jolani a yi jangde e cukaku ko diidol hayre ko momti ɗum weeɓani ko waɗaka e cukaku e mangu weeɓani jornowo tuubaji on fota wiide hawjani ala kaalowo taw o yeddani on dey haysoko gandu o finani haysoko pinɗone o famani on sagata mo mawɓe teddinani on dey ko joom needini moƴƴani pewɗo o ko tedduɗo e yeeso yimɓe mo hoyani sagata mo waynani on ko ballo mo amani cagatago ko yontaka juutani wadde tinno haade yontaka yawtani aɗa ñaaƴira cellal ngal a wasani kono ko nafata a waɗani ko gonga aɗa semboliɗi kono ɗi ɗoyli a woppani sagata mo daraki dadaki hay hunde yencinani sagata mo bonani bonnitani on lorlani ummo e jonde gila jaaɗani aduna hande to golle moƴƴe ponno yettede hande ko kanƴe goni e bonnitede ɗo anduɓe batti yeddede mawɓe natti hormede majjuɓe batti heɗede aduna hande ɗo gandal watti hutorede
needi e finatawaji ngoni e woppede hakkille ponnoɗo durnede ko on woni e tongede baajotoɗo so wowli ɗeɓa songede elli tan kalɗo ko boni o wona e hilɓinede aduna hande ɗo joom en ngaluji mbatti rewede miskineɓe mbatti yawede ngalu e basal koye koddiroje gueno ɗum ina hani famede woni kala wonko feccana ɗum ina foti andede ene jeeya e jojjanɗe miskino wallede ɓe pota hoynede ɓe kana ñiŋede ɓe poti ko fowattede hande noon ɗin waajuji ina caɗiɗe goni e siinede aduna hande ɗomo wiyani waɗani watti e laabi falede kalis mum woni e teftede so o dartima jombani e makko warede sa ƴewtidima tawa waɗoɓe ɓe gasani hay jibinede sukaɓe tokosɓe haƴƴuɓe ɓe cuwa hay hellifede ko ɓen goni waroɓe fiyoɓe wujjoɓe ɗo ponno yontamantorede aduna hande ɗo laamɓe mbatti woyede yoga e maɓɓe ni goni e huɗede gati to maɓɓe nunɗal natti hutorede hoolare eggi jaam natti dañede naata e dawrugol tawa toon ɓe susɓe sasɓe ɓe jaɓata monede tawa toon ɓeya ɓe jaɓata fewjanede saka gonga haalanede susɓe gueno ala ko nafata e ɗumen waajede saka lepte hulɓinirede aduna hande jalta e tippude laamu naata e mbaadi renno jiya ko hawni e ɗum woni kala ko seede jiya kaɗanode ina mbatti jalɗinede jamiroje ina mbatti suuɗede e hersirede jiya ɗi cukuli gonɗi e jokkede jiya ɗi balli gonɗi e waylede adi poppendi poppateri bondi luuɓnini meeɗa dagnede nguru bona ñawa ngu natta wawde hay safrede jiya ɗi koltuji cerguɗi dabɓi ceekiɗi ɗi pota sinkorede ko ɗin tiɗi goni e ñaaƴirede aduna hande ɗo dewgal hakkude debbo e debbo watti yiyede ngal gorko e gorko watti humede wadde rendoji borji hakkillaji mbatti yaɓɓede aduna hande ɗoko ɗakkirtono paɗe watti hurnede latiji mbatti yarede ɗayinoje mbatti simmede wadde warguji keewi gonɗi mbatti farnorede ɗo diine woppa fittandu watti rewede ko nden jaam hatta deƴel ɗeɓi faytede holno foti waɗede ka gon kano foti safrirede ko adi foof hakkillaji poti ko artirede ɓerɗe ina kaani ɗigguinede en ɗam ina jojje mum jokkede yende riwtire yende jomum wasa hiiɗede laamiɗo nunɗo jaam wowa dañede so ɗum waɗama gueno danda en e bojjede ɗum addata ko moƴam ƴiijam ɗum addata ko moƴam bandam wata liƴam musidɗam wata ñoham mbeɗe wuddi wata siggam mi dorwani wata siwtam mbeɗe fakki wata taƴam mbeɗe eto wonde keelelam wata bonnitam eɗe cugge e cagge saggitam komi ɓiliɗo e ɗi fiyakuji hakkitam somi ari e selde dandam gueno wallam suuram jagtam jogtam barme mi hoosa liɗɗi mi waasa kala gollal mi teddina so yiɗi ngal muusa welimi ko bonɗo neydi mi laasa sembindemo mi waasa somi hormimamo mi jaasa rokkude mi suusa koɗo mi duusa ɓernde yaññani ina saɗi ko muusata saka ina toosa so mbiɗo salmina mi moosa ɗin jikkuji moƴƴi mi woosa mbiɗa jogii sawru mbeɗa jaysa jo e jo fof mi asa kala ko jiitumi mi rusa ko nafata ko e rendo mi wisa ko nafata e laawol mi ɗisa fiyede mi ɗesa mo yiɗa gonga seka wutto ha wiya ina fusa so jaam dañama ɓernde makko ina fasa sinno ko sago makko mo woni kala ƴusa aduna boni jikkuji boni aduna dey nani gasa gure ɗiɗi gonga e fenade woni hakkude majje ko maayo wuro fenade mi tacca mi mawnikino wonnoɓe toon fuu mi hecca ndin gendi e ɗemgalam mi socca ko joginomi toon e kaake mi acca mi arta e gendi gonga mi male mi ñiiɓa e mayri hayso mbiɗa jaale mi hoɗa e mayri hayso mbiɗa hiiɗe ɗemgal wowta jangtade inde mayri hayso angal taƴe eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe mataw ko ɗo kattina ha ñande wonde so Allah jaaɓi wonno koye deftere sawru jimi pular nde windi ɗum musidɗo men Mouhamed Diallo
to cuuɗi men jum donde non tarana noon ɗum ko musidɗo mon Haadi Bal to cuuɗi men Fardala Fouta. Allah jarama on jarama. Jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela ɓe mbi ko wona laccire e saño saka ngela. Jamma bela ko cuusal e casal tagira, jamma bela fof kono ndimago heɓira. E nder jamma bela miijo moƴƴo neɗɗo yamira, jamma bela ko cifti tindi e daari yonnira. Jamma bela ko pular e pulereje sinkira, jamma bela ko diine e hadisaji nulaɗo wajora. Jamma bela ko belemma e weytare yiɗira, jamma bela ko windiyankoɓe e haaliyankoɓe teddinira. Jamma bela ko jimi e jimɗi nde taarikaji ciftora, jamma bela kono pooye pine men jaynora. Ɗum noon bandiraɓe en garti jokkidde ɗo taro deftere nde gonnoɗen e dow mum, deftere sawru nde windi ɗum musidɗo men Mouhamed Diallo, taw ko deftere jime pular. Eɗen ɓamtira ɗo e yimre ɗemgal. Ngal ɗemgal ɗaccuñore ɗalñiŋore sa rentaki ma boore, woto jam woore nande tindinore. Wattu hakkille hoore ndaɗa halkare, nguura belɗam e nde saare. Sangande celɗa ka alana humpito e nde adunare, ko nden tigi ceerɗa e mobare. Kala ne jangtiɗa ma ndaare, ne ndeƴƴa deccuɗa ma taare. Wadde mo deƴƴi golliri teere yooɗa ƴellitare, haal gonga goppa ɗaminare, haal gonga ɗala yowitare. Sur ɗemgal ma jokka tinnare, andu wonde wonɗongal wayli jikku e fandare. Wonɗongal sowi neɗɗanke e firtare, wonɗongal musni ɓernde ngal ɗawi ɗum weltare. Wonɗongal weltini ɓernde ngal yiɗi ɗum weytare. Ɗemgal ina yuwana tuppere, wadde accu heppere, ɓooy siggude ko jogorɗa haalde ngam daɗa saggere. Woto bonnit kala haala ceera e majjere, noppi berto patta telɓere, wadde supto ko aɗa haala daɗa jilɓere. Miijo yino e nde luggere, nde yaltina wowlande lobbere. Ɗemgal feññina ko yuɓɓirigi serti e wokkitere, ɗomɗa ɗo heega nana ɗum seetay hokkere. Tuma tuma ko leƴƴanɗe ɗe juutani, tuma caggal yarani, tuma hay goto fadani, mo reeni tuma ɓelsani, tuma hay goto faltaki. Tuma nani doga dartaki, diiniɗo o on tuma heftaki. Ma aduna reggodir e tuma ɓe goppa ɗon mo mittaki. Ayi aduna funtata komo tinnaki, ayi on mo yeebaki tuma gurnam mum ko belɗam ɗam felnaki. Tuma ko hojomaji mawni leƴƴanɗe ɗe hay hunde tombaki, ko tuma tiggi huuri e o aduna mo ñiiɓaki. Mo fadi tuma on wondi ko liggaki. Tuma ko kanŋe dime ɗe purata, tuma ko wonoji ɓennuɗi ɗi gartata, garoji ɗi kaytata. Kala pandiɗo tuma gande lannugol mum ɓooyata. Tuma ko laañal pettangal ngal hay goto worata, kala mo feni fenti fenani tuma wirta ɗum ko leelata. Ko tuma wawi laamu fenani sinkangu gasata, mate en jiyani golle tuma e oya nayejo mo hoore helne mo yaata. Mate en ceedaki fiyekuji tuma e godal binde genoɗi kawisaji kewi mi limtata. Mo reeni tuma mum nimsata, ɗaɓɓu gandal cinkira tuma ma ganda ɗaɓɓude ngal yawtata. Gandal ko cinkal teddungal ngal hoyata, golluɓe ko mantine tuma mumen ko wurɓe ɓe mayata. Yo miije micce ɗi konguɗi ko ma keɗe kettinede ɗi paame, nder hakkillaji ɗi ceɗe ciggende ɗi keɓi nde.
jiiɓiiɗe jigiiɗe ko ma jipte jikte so findinooɓe ina ngoodi ina hasii finee ko ma fineende tinee ina haani gite perte ko ma tineende fine ina moƴƴi jeerteende rente so ownooɓe beeli ina ngoodi ina jombi muge ko ma bone ceerte ɓooyene jejjite ko ma defeende defte wadde waɗete watteende waawe ɗigginee ko ma cuurki muneende jeygol heɓe gandal ne ko ma tampaneene mare gandal salete saarte nde huuɓa yaaja naftore moƴƴaani ɓilee ɓitte o hiiɗe neɗɗanke yo horme teddineende jam dañe ko ma jam dañeende jama juule wadde ko ma selleende golle kuccane ko ma wellite dumbiteende teeye deeƴe debbo ko ma horsine yiɗe weltineende dewgal wela yeeɓe bela so jaalɗima ñambe so rawani wofaani ŋuurani laaci mum jaɓɓe wadde ko ma dilleere ɓe diinteende tine heftine geɗal ittane tagguɗo moƴƴi ko walle saggite mawnikinaari yo sele woɗɗite woppe haani tan kongu wedde wiite fenaani ñiŋe bonnite haɓe nden noon goonga e lesɗi kinaari jaɓɓe jiɗe jom majji hirjine sembine ma sikke sikkite luutnde laana ngañam tumaagu jole jaɓete jaɓtore ko heewi ruuɗe nde faamodire hawre ko ma jooɗe jooɗoɗe disnodire yuɓɓa ngarɗa eɓɓo ndaare tehilagal ko kawral ɓernde e ɓernde pottital wonki e wonki giɗodiral neɗɗo e neɗɗo gannodiral laato gowodiral tehilagal fuɗɗiɗo jotodiral woowi ñiɓi e jokkodiral lori tuti kolodiral tehilagal yiɗi horsini ko e tehilagal hormi teddini nande e jiidigal yiɗi yiyani jawkal horsini tinani paykal tehilagal benji haasidagal jippini baagal safti bandiragal wona yiɗi tan wonti tehilagal ko geɗal alliyankagal luundi naafi gagal namdi aadiyankagal riwti taƴƴanɗamagal tehilagal giɗo wirno bajal sorsortay gural laakta namɗo dardattay dingiral faaya haaɓa nde dudduttay beccal foofangu udda horhorta bajal ɗaɓɓa yiilo waylo gonal gite mbadda ŋaas saya muuso ɓeral tehilagal gondi jaadino caafal ɓoydigal laati caasal ndendi ɓuuɓri kenal jabdi munji nguli jeykal wuro ɗum deke ko ɓural eyyi ɗum noon bandiraɓe en gardi hen ha ɗo ko ɗo jimeɗe kaaɗi ha taw noon e wattan deftere nde o wattiri ko wadde hen jubbande seeɗa e gurdam makko eyyi no mbiɗen ni kanko windiyanke o sakkiti ko wadde jubbande seeɗa e gurdam makko saabu o wi bandiraɓe holi gonɗo Mouhamed Diallo simtude gurdam mum ina saɗi kono mam eto simtude haysoko seeɗa e gurdam mam Mouhamed Diallo ko ɓiɗɗo pullo parnoriɗo pulagu jiɗɗo ɗemgal mum fooɗani ndimagu ko pasniɗo pulagu gam somde ɗum nehatagu jibina ko wuuro ina wiye jum to Sénégal hitande jibinede annabi Isa ina yaare 1999 ndungu jinnaɓe makko ko yero Moussa Diallo e Aminata Samba Nagam tedduɓe moƴƴuɓe haare sireɓe caggal nde mboto Mouhamed Diallo dasatu jum o woni Dakar fodde ko gueno yeɗimo o wona toon nde hitande ujunnaje ɗiɗi dari e daman fellita ñaawa jagol makko to gendi makko ndi o suwa taw fawde mayri koyɗe makko saka guite makko o woni e gendi makko Mauritanie o waɗi toon cukako makko foof
ha hitande ujunnaje 215 o ɗanni faade nokke dentude Amérique caggal nde jinnaɗo makko gorko Nela Ndimbo wonde yo arton kanko e mini ko gorko. Gila nden noon ha hande ko toon woni ñiɓirɗe makko ko almudo ko fati e duɗe laamu e école o woni ko jaaɓi hatirde hono université. Hidde Pulaar nde ari e makko ko gila ñande koyngal makko yaɓɓi e ndi leydi ndi o anda. O fuɗɗi jangude Pulaar ko hitande ujunnaje 2016 e ballal musidɗo makko goto ene wiye Amadou Kane kollitɗomo wonde kañum e fedde mum momti gondi ene mbaɗi eɓɓande ko fati e jangude Pulaar. Jangguinowo o wiyete ko Bocar Dieng. Mouhamed Diallo miijaki hen ni ko ɗon e ɗon o jaaɓi nadde e duɗal ngal. Gila nden noon killi makko e Pulaar ina ɓeydo ñande kala. O jangi e duɗal ngal haw wawi alkule Pulaar ɗe. Caggal ɗum ngal wattidi e fusde ngam ŋakkirede almuɓɓe ɓe tuma. Mouhamed Diallo timmitini jangde mum koye rewidade defte bindade ko fati e celluka Pulaar. Ko wana ɗum ko laylaytor rendo e guese gonɗe e weeyo ɗe ballitimo no feewi e ko fati e cellitingol bindi makko. Jangde makko ɗemɗe goɗɗe wallitimo no feewi e jangde Pulaar. Gila nde watti jangude Pulaar o yenana wonde o wawa ɗemgal makko no hannirta ni. O andi wonde omo ŋakkira ko heewi e Pulaar. O nimsi e ko o mawnani Fuuta ko kono noon o sali wadde ɗum waytorandu. O felliti wittude ngam andude e sukkude yolde. So omo jangto bittugol makko alay sago o yetta ceerno makko Bocar Dieng e jinnaɗo makko Yero Diallo ɓe ganduɗa tampata saka kaaba namde makko ɗe o namdotoɓe e kala tuma. Omo yetta hen dendagal ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe e Facebook e WhatsApp saggitoɓe mo e kala saggere nde o jogui. Mouhamed Diallo noon ko jiɗɗo windude no feewi. O watti windude gila ɗo wawano haw wawi windude. Omo softana windude walla tarde ko winda e Pulaar. So arti e bindol ko neɗɗo lemsuɗo kono so wonti e haala hewɓe cikkata ko mumo. Ngam tengtinde yidde makko e windude o wiino hen sahaji kuɗol makko ina leppa ngol haala ko hakkille yiɗi jangtade ngol laato huno ko hakkille peɗeli jebbilano yamirore. Kuɗol jangtoto koko miijo feññine. Kuɗol ngol winda bindol, bindol ngol wonta tindol gowlali ma haala. Deftiɗo e maggol fof woda ko siftori e cimtande duna. O fuɗɗi wattude windude e Pulaar koye hitande ujunnaje 2017 gila nden ha hande omo jokki e windude. Omo ñaago geno nde ɗum jokkata ha cey. Mouhamed Diallo wi ko bindol reeni gandal, gandal reeni pinal, pinal reeni leñol. Eyyi ɗo noon wonɗo ko jettoru. Mouhamed Diallo wi jettoram faade ɓiɓɓe fulɓe kala ha tengti noon e daraniɓe ɗemgal ngal pasni ko goni go. Mbeɗa yetta hatanteɓe men darinoɓe gila hanki taw hande arani ko wayno Mamadou Samba Diop lollirɗo Murtuɗo, Seydou Kane, Tidjani Anne, Amadou Hampate Ba e ko nandi e ɓen ha kewi ɓe limotako. Eyyi eɗen ciftoroɗo jinnaɗo men Abdoulaye Ali Diallo Diallis. Ko kamɓe dey woni darinoɓe darde tinde fi ɓamtare leñol ngol. Yo yurmene mbajjiri won e mabɓe. Ko wana ɗum ko mbeɗa yetta mbeɗa jara hatanteɓe leñol ngol wurdaɓe hande rendaɓe goƴa e fandare ko wayno Ibrahima Malal Sarr,
Hammadi Dia lollirɗo Pullo Hande, Ibrahima Oumar Kane lollirɗo Katante Leñol, Ndiaye Seydou Amadou lollirɗo Guelongal Fouta, Djibi Ba lollirɗo Guelongal Ba, Abou Sy e Amadou Samba Dambere lollirɗo Das, Bocara Ba, Amadou Ba, Sadio Ba e ko nandi e ɓen ha wayno leydi. Eyi ɓeydude hen ceerno men ceerno Hamidou Ndiaye yo geno jurnu gurnameje mabɓe o moƴƴina battane mabɓe. E ɓeydude hen mbeɗa yetta musidɓam tedduɓe teddinɓe ɗemgal ngal ɓe ngala darde so wona yo ɗemgal ngal ƴellito waaɓe no Abdousalam Ba lollirɗo Dialal Leñol, Lamtoro Sall Abdoul Toksil, Guindi Yanki Diop, Botti Diallo lollirɗo Guindi Hakkille, Ba Samba Toubak e Amadou Diallo lollirɗo Ñalandi Diallo, Demba Ka lollirɗo Guiɗo Leñol, Ibrahima Ahmadou Sow lollirɗo Galle Guindi Hakkille, Souradio Tete, Sanusi Diallo e ko nandi e ɓen, windoɓe jamma e ñalawma e ko nafata leñol ngol. Mbeɗa yetta kadi musidɓam ɗalliɓemi ɓe jewtidanmi e kala tuma ko wayno Amadou Ba mo Polel, Baboy lollirɗo Raftar, Elimane Hamidou Kane, Bocara Kane, Alhassan Sow, Ba Djibi, Adama Mbocel Mbodj, Alhusseini Diak, Abdoul Aziz Dem, Habibou Lamine Kane, Abdoullahi Bello Diallo, Abou Bakri Sow lollirɗo Alɗakiru, Hadja Diallo, Kadja Silla, Muntaga Sow e ko nandi e ɓen. Mi gaynata windude deftere nde tawa mi yettani hen musidɓe e sehilaɓam ɓe mi wawa joɗade ñalawma goto tawa mi miijaki ɓe, taweteɓe e dental tindi e pulareje, wayɓe no Ousmane Oumar Ba lollirɗo Lamɗam Leñol, Ablaye Ba, Hamme Jiggo lollirɗo Guiɗo Pular, Harouna Moussa Ndiaye lollirɗo Almudel Pular, Mamadou Ndiaye, Souleymani Sow, Moussa Diallo, Oumou Bayel, Abdoullahi Diallo, Mamadou Ba Guirladio, Amadou Dia mo Madonga, Mamadou Ndiaye Paso Ngendi, Alhusseini Diop Alhusseini Diop, Ousmane Eggoudou Ba, Mamadou Moussa Ba, Hamidou Sow, Kalidou Sy, Diaƴe Ali Ba e dendagal taweteɓe e dental ngal e kuuɓal. Mo limti kala woda mo woppi, wadde mi wasa jutnade e limtugol ngol. Taweteɓe e dental ngal ko musidɓe no feewi, kadi koɓe yiɗɓe ɗemgal ngal ha ala koɓe pondigal, koɓe joomen hakkillaji jaajɗi humpitiɓe gueɗe pulagu sanne. Yo gene ɓoyno hakkunam e maɓɓe. Mbeɗa sakkitoro yafnade musidɓe sehilaɓam no potirno ɓe mi dañani innude ɗo inde mumen, ɓeɓe paam wonde so en dorani windude inɗe musidɓe men kala ma ɗum wontu deftere wonde taw wona ɗum wonno fandare men hen. Mbeɗa ɗaɓɓa yafuya e kala perguitte e tatanɗe ɗe tatimi e deftere he. Yo tarowo andu wona ɗum wonno hen kuccama. Enenne eɗen ɗaɓɓa yafuya dendagal perguitte kawreteɗe yo hettiyankoɓe ɓe gandu wona ɗum wonno fandare men hen. Onon e jaam. Fewni yuɓɓini ngaro deftere nde ko miñam Moussa Diallo, ɓurɗo lollirde Mystére Moïsa, baɗowo jalnika e YouTube. Mi yettimo hen no fewi, ko miñiraɗo nanan ɗum peɗɗitiɗo hakkille fi gueɗe karalle kese ɗe. Min gollidi ko heewi ko fati e Pular. Eyyi ɗum noon bandiraɓe gasi ha laaɓi min nonno en ndeɗo deftere Jime Pular innirande sawru ko musidɗo men Mouhamed Diallo to cuuɗi men Ɓulli Guiro
kono noon yi aduna ko cuuɗi men jumdonde Masinator nde gasi windede noon ko ñande 17 lewru jeeɗiɓuru juillet hono mars hitande ujunnaje 2020 tawi tarananno on ɗum ko musidɗo moon Hady Bal to cuuɗi men Fandana Fouta. Allah jarama on jarama.